لسانا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل، ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون، ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد، ومن يهد الله فما له من مضل، أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله، قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره؟ إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأه فيشقى. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. قال الله جل في علاه: أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. Enen ko on mo Allah yanñi ɓernde mum nden fii Lislaam, tawa himo e annoora e jalbeendi immorde e jeyɗo mo? Jaabawol ngol ko honɗum? Huwa kaman qasa qalbuhu la yastawi. Wa dalilu jawabi fa waylun lil qasiyati qulubuhum. Ene ko mo Allah yanñi ɓernde mum nden fii Lislaam, e Allah udditi ɓernde makko nden fii Lislaam. Ibnu Abbas no wii ɗo e tafsiru makko, mo Allah udditi ɓernde mum nden fii Lislaam. Si ko on ɗo ƴettuɗen, bi maana Allah uddutu ɓernde makko nden ado Lislaam naatugol ka ɓernde makko, ado o wonde julɗo, Allah udditi ɓernde nden fii jaɓugol Lislaam. O jaɓi Lislaamu, ɓernde nden kadi tabiti ka Lislaam, maa Lislaamu tabiti ka ɓernde makko. Woɓɓe goo firi, "Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islam," ko mo Allah yanñi ɓernde mum nden, Lislaamu on woni ton. Ɗo haray ko ɓaawo on tigi naati ka Lislaam, Allah yanñi non ɓernde makko nden, fii yo Lislaamu on tigi tigi yo tabutu ton, o duumoo ton, o wona ton. Tawa liimaanu no heewi ton, kulol Allah no heewi ton, yankinaare no heewi ton. Tawa ɓernde nden no heewi tew giggol Allah e giggol Nelaaɗo e yiɗugol ko moƴƴi kon. Ɓe wi si tawi ɓernde heewi Lislaam, heewi liimaanu, haray annoora Allah on no ka ɓernde. Nden ɗon ɓernde woni nde tawata yurmeende no cippoo e muuɗum, kulol Allah no cippoo e muuɗum, yurmingol tagoore nden no cippoo e muuɗum. Oo ɗoo wa'uɗo nii, tawa himo e annoora immorde e jeyɗo mo, maanaa Allah no fewnude mo, Allah no hollude mo laawol, Allah no jalbinani mo ka o woni e yaade ɗon. Wonaa e wonɗo e fubbaade, wonɗo e buman bumannaade, wonɗo e memude, wonɗo e ɗaɓɓutude, yaara nano, yaara ñaamo, wa sularjo. Oo ɗoo no fota e mo ɓernde mum uddi, ɓernde mum yoori, ɓernde mum e ferma. Ɓee ko gootum, ɓee naa gootum. Alqur'aan adday wonde landa, landawol maa landal, acca ɗon addugol jaabawol ngol. Fii honɗum? Jaabawol ngol no waawi faamaade e nder landal ngal. Fii raɓɓinɗinnugol, si tawii jaabawol ngol no faama wonde e nder landal ngal, Alqur'aan accay ɗon tun. No anndaa ɓee ɗoo fotataa. Mo Allah tabintinni liimaanu ka ɓernde mum, tabintini lislaamu ka ɓernde mum, tawi mo hula Allah, himo waɗde dewe ɗen ko feeñi kon fow. Himo renti boneeji mawɗi ɗin. Himo jokki laawol ko yimɓe, ka yimɓe moƴƴuɓe rewnoo ɗon, attinooɓe ɓen. Ko ngol laawol o jokki. Oo ɗoo e mo ɓernde mum uddi, wa'uɗo wa mo reena no yaha. Ɓe naa gootum. Fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillahi. Cattal lette wonani yoora ɓerɗeeɓe ɓen. Lil qasiyati qulubuhum, wonande ɓe ɓerɗe mum ɗen yoori. Ɓernde no yoora, ɓernde no hecciɗa. Ɓernde no niɓɓita, ɓernde no hentoo. No tabitiri non e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o sifanike en fii ɓernde. Wonde ɓernde nden, ko nde ɗoo laami tere ɗen fow, ko nde ɗoo woni fii neɗɗo on. O maakani en, "Ala inna fil jasadi mudghatan. Idha saluhat, saluha al jasadu kulluhu, wa idha fasadat, fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalbu." O maaki huyre no e nder ɓanndu neɗɗo. Si nden ɗon huyre moƴƴi, ɓanndu ndun moƴƴay. Si nden ɗon huyre boni, ɓanndu ndun boni. Nden ɗon huyre woni ɓernde nden. O maaki nokku goo, si neɗɗo waɗi bakkaatu, toɓɓere ɓaleere toɓɓete ka ɓernde makko. So o tuubi, toɓɓere nde monte. So o tuubaali, o watti kadi bakkaatu goɗɗo goo, toɓɓere goo kadi ɓaleere toɓɓe takko ndeya. So o tuubi, nde monte, so o tuubaali, nde lutta. So o wattoyi kadi gokkun goo, toɓɓere ɓaleere kadi toɓɓe takko ɗon. O maaki seerata no toɓɓe ɗon toɓɓe ɓaleeje. Si on tigi alaa e tuubude, emo wande bakkaatuuji ɗin, haa ɓernde nden ɓawla kurum, o wi'i ɓerɗe ɗen woni ɗiɗi. Ɓernde laaɓunde pos hentiinde jalbunde, waande wano hayre ɓuurunde, ndaneere, fus alaa ko tuuni ko wonata ɗon demba. O wi e ɓernde ɓaleere kurum, hinde wa'i hakken ko moƴƴere naatata e nden ɓernde ɗon, yurmen naatata e nder ɓernde ɗon, kawral Allah naatata e nder ɓernde ɗon, no wa'i wa korun hippaaku. No wa'i wa korun hippaaku, kala ko waɗɗa ɗon ko ɓaawo woni yaade. Ɓee ɗoo ɓe ɓerɗe mum yoori, "Fa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillahi." Cattal lette wonani ɓe ɓerɗe mum yoori ɗen fii jantagol innde Allah. Ɓernde nden no yoori, jom mayre jantata ko innde Allah few. Hakken ko ɓernde nden yoori, ko ɓernde no woodi ko hilni, hara na jantagol innde Allah. Maa ɗum ɓernde nden no yoori, fii innde Allah jantaama, ɓernde nden hakkitande mum alaa, jaɓɓataa ko jaɓataa. "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Ɓerɗe ɗen korniino sabu boneeji ko jom ɓerɗe ɗen faggitii kon, hannde kadi huunde ko nafata alaa. So a wii ɓe fii Allah, a honno he terto ɗum nani, mi yiɗaa kan haala. E an kadi accu ɗum fii Allah, waɗan men ɗum ɗo fii Allah. A he terto nani. So a faala fii Allah, naɓira ɗum ka juulirde, a ɗaɓɓay ka nawra. Qasa qalbuhu, ɓernde nden yoori. Allah dandu en ɗum. No woodi ɓerɗe goo ɗe miijataako fii kulol Allah. Ko wiyetee yurmeende kon alaa few. Ɓee ɗoo lette moolanaaɗe no habbii ɓe. Ɓe wi'i waylu, no sifirɗen non, siforɗen non e nokkeeli goo. Woɓɓe no inni waylu ko koloyru wondu ka nder yiite. Ɗon ko yiite feerewe woni e ngun koloyru ɗon. Yiite luttunge ngen, yiite luttuɗin no toro Allah yo Allah dandu ɗum jillondirde e ngen ɗon, sabu ngen ɗon no waawi. O anndi yiite ngen no ɓurdi. Wano woni ndiyan ɗan no ɓurdi, ko non piiji ɗin no ɓurdi. Hay si tawi ko noone gooto, tawa e naa neene gooto. Naam, ɓee ɗoo cattal lette, imma untoyegol e ndun koloyru ɗon, ɗum wonanii ɓe. Maa ɗum kala lette sattuɗe, hara hiɓe jogii geɓal e majje, sabu ɓerɗen yoori, ɓay ɓerɗen yoori, moƴƴere iwataa ton. Ko ɓernde duñata goɗɗo fii yo waɗu piiji moƴƴuɗi ɗin, ko ɓernde nden kadi ferenata on tigi fii wota waɗu piiji bonɗi ɗin. Maana neɗɗo no wayi wano oto. Ko bee heɓa quwwa dafi'a. Si oto dogay, ko bee heɓa pression ko duña ngal. Si ngal daroto, bee ɓe kawabil, bee ɓe feren ko darna ngal, ko jogitoo, ko woni e yiltondirde e maggal, kon darna. Neɗɗo kadi, waɗugol ko moƴƴi kon, wonde tawa e waɗugol piiji moƴƴi ɗin no satti. Ittugol jawdi muɗum waɗa fii Allah no satti. Immagol jemma juula no satti. Hoorugol tentinii naafe no satti. Immagol jannga Alqur'aan no satti. Si tawii pression heɓaaki ko duña, yahataa. Ko iimaanu on ka ɓernde, ko ɗum duñata, ɗum memminta tun, on tigi hawto waɗa. Ko ka ɓernde, no woodi ko wonta ton, ani ko wurntata ɓernde nden, tawa si fii ko moƴƴi wowlaama tun, on tigi haray hawtike, haray o huɓɓi. Ɗum watta haa neɗɗo tawa hay ƴettugol wonki mum kin waɗa sadaka, jonna Allah taway no newanii mo hara woni sattanaa mo. Kono kadi darnugol wonki si ki faalaama waɗde ko boni, faalaama yarde beere, faalaama fiimde cigarette, faalaama jeenude, faalaama wujjude, faalaama jattude, faalaama waɗde piiji ko welata wonki, si heɓaaki kadi ko jogooki, ko darna on tigi, ko ton o fokkiti. Ɗum noon ko iimaan on wonɗo ka ɓernde on, ko ɗum kadi waawata darnude. Ɗum woni feren. Si tawii ɓernde yoori, liimaanu alaa ton, hara no e otowal ngal alaa feren, si accitaama e fello. Telen ka dartagol hara waɗaali boneeji ɗi. Telen ka waɗugol ko moƴƴi, no waawi wa otowal e waɗanangal point mort, inna yo ƴaw fello. Ko duña alaa, yaata. Allah dandu e yoorde ɓernde. Ulaa'ika, ɓee ɗoo ɓe ɓernde mum yoori, fii dalaalin, hiɓe e majjere, mubiinin, ɓanngunde kadi. Ko noone ɗiɗi e yimɓe woni, ko mo Allah yanñi ɓernde mum nden, udditi ɓernde mum nden, yanñi ɓernde nden, waɗi liimaanu on ton e lislaamu on haa heewi tew, tawa oɗo no jogii annoora, no jogii faar. Jogii faar ko holla ɗum ko ni, ɗo koye tourne ka ñaamo, ɗo koye tourne ka nano, ɗo koye fereene ko ngayka, ɗo ko waɗe doy. Fa huwa ala nurin min rabbihi. Oɗo o heewata boɓɓondirde e ko mettata Allah. O ronkata kadi waɗugol ko welata Allah kon, ko waɗi mu'athir on, ko watta batte kon haa on tigi waɗa, no ka ɓanndu makko, no ka ɓernde. E oɗa mo ɓernde mum nden yoori few, Allah waɗu en e ara noon, taw waɗu en e ɗimmo. Allahu nazzala ahsana alhadithi. Allah cippini ko ɓuri moƴƴude e yewtere. Kitaaban, ɗum le ko deftere, Alqur'aana nden, Alqur'aanaare nden, mutashabihan, nanndunde, mathaniya, ɗimmitindirnde, maa sowondirnde, taqsha'irru minhu, no muge, maa no ñuɗoo, sabu nde Alqur'aanaare, kambaaji ko woni ton, juluudu alladhina, guri ɓen, yakhshawna rabbahum, ɓe no hula jeyɗo ɓe. Thumma talinu juluduhum, refti guri maɓɓe ɗin fontoyoo, ɗi hecciɗa, e ɗi newoo, wa qulubuhum, e ɓerɗe maɓɓe ɗen kadi ɗe fontoo, ɗe newoo, ɗe hecciɗa, ila dhikrillahi, faade e jantoore innde Allah nden. Si tawii yewtoyaama toon kadi fii aljanna, yewtaama fii yurmeende Allah nden, yewtaama fii yaafuyee Allah on. Dhalika, ɗum ɗo, hudallahi, ko peewal Allah, yahdi bihi, Allah no fewnira ngal ɗum, man yasha'u, mo muuyi fewnude. Wa man yudlillahu, mo Allahu majjini, fama lahu min haadin, haray o maraa fewnoowo. Allah cippini Alqur'aana, o sifii nde Alqur'aanaare, o wii nde ko kitaaban. O wii nde ko hadith, ko yewtere. O wii ko kitaaban, ko nde winndaande. Kitaab maana maktub, ko ko winndaa, ko mooɓindiraa nokku ngootu. Mutashabihan, no nanndi. Alqur'aan, konnguɗi goo no nanndi, a taway ngol konngol ɗo e ngol konngol ɗa ko gootu. Qissaaji goo, a taway qissa o annabaajo ɗo e qissa o annabaajo ɗa no nanndi. Ñaawooje goo, a taway nde ñaawoore ɗo e nde ñaawoore to no nanndi. Bi maana no nanondiri. Mathaniya, ko heewi kon ko ɗiɗi arata. Aray ɗo, aroya kadi fillitoyoo sifa mum nokku goo. A taway qissa goo, qissa annabaaɓe goo, no e Suratul Araf. Tawa fayde sifa on qissa tigi no ka Suratu Hud. Sifa on kadi fayde tigi no ka Suratu Shu'ara. Ko ɗum woni mathani. Yani mathna wa thulatha wa ruba. Mathna ko ɗiɗi ɗiɗi. No heewi, Alqur'aan no heewi, tawa si o addi ɗum ɗo, o yahoya haa o addi o kadi sifa muɗum. O sifo sifa moƴƴuɓe, attinooɓe e moftaali goo, o sifo kadi moƴƴuɓe e ɗe mofte Nelaaɗo ɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Sifo yimɓe bonɓe, yeddunooɓe nulaaɓe goo, dartii, haɓi ɓe, sakki diina maɓɓe kan, o aroya nokku goo, o ƴetta sifa no ɓen wa'unoo non tigi, ɓay ɓe kadi yedduɓe Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, kamɓe kadi ko ɓe wannoo ko ɓe waɗi, Alqur'aana sifo kadi sifa ɓee ɗoo. Ko o sifi ɓee to kon, tawa ɓee ɗoo kadi no wonde mum, ara kadi fayin sifitoo ɗum ɗoo. Nde Alqur'aanaare no jeyaa e kaawee mayre on, wonande hooliiɓe nde, gomɗini nde, yiɗi nde. Si nde janngaama e nokkeeli goo, kammbaaji ko woni ton, guri on tigi ngin mugete. O hula haa o maapo, o aana, haa o tamondira. Sabu honɗum? Sabu hulgol Allah. No Alqur'aana soggirta non sifo manngu Allah ngun, lette makko ɗen, ko o tagi ko no mawniri, doole makko ɗen, si ko huloowo Allah, ɗum maapinay mo, aanina mo, o hula, o mugee, ɓanndu makko ndun fow tawa ndu tiwra. Sabu ɗi kambaaji ɗo. Ɗum waɗi e moƴƴuɓe attinooɓe, si tawi Alqur'aana janngaama, woɓɓe hulayno haa wulla. Ɗum waɗi Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, la, Sayyidina Umar, Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu, o maaki sahaabaaɓe Nelaaɗo, si Alqur'aana jannganooma, kambaaji ari e muuɗum, a tawayno gite maɓɓe ɗen no ƴaara gonɗi, ɓerɗe maɓɓe ɗen no huli, no maapi. Tadma'u a'yunuhum wa taqsha'irru juluduhum, wa tawjalu qulubuhum. Ɓerɗe maɓɓe ɗen hula, maapo, aana. Ɓalli ɗin ñuɗo, guri ɗin ñuɗo, gite ɗen ƴaara gonɗi. Kono ɗo, ko suufiyankooɓe goo watta ɗum ɗon tawaaka ɗo dey. Suufiyankooɓe goo waɗooɓe, yani, faaminkinnagol. Jannga Alqur'aan seeɗa tun piitoyoo to, wona e fete fetennagol. Yee, kulol Allah ngol liɓii mo. Ko ɗum waɗi ñande goo Abdullah ibn Umar, o rewi o tawi goɗɗo no faɗɗa, no piti pitinno. Ɓe oyni ko honno waɗi o? Inni, "Ee, o si o nani Qur'aan no jannge ko ni?" O wi, "He, awa yo ndarto hoore makko de, menen men jannga e Qur'aana men hula de, kono noon menen men faɗɗataake fii ɗum. Yo ndarto si tawi ko Qur'aana woni mo faɗɗinde, kaa ko goɗɗum goo." Alhasan, Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin o wi'i, ɓay o yeetaama woɓɓe no woodi tawa si ɓe nani Qur'aan no jannge, ɓe yanay, ɓe faɗɗe. Ka ɓe wono ɓe piitoray wa leggal. Faɗɗe o inni ɓee ɗoo. Hakkunde amen e maɓɓe, men hoolagol wonde ko Qur'aana on liɓi ɓe wo, ɓe ƴawa e daalwal, ɓe wona sera, ɓe weeɓitoo, ɓe accita koyɗe maɓɓe ɗen, ɗe junnitoo, ɓe jooɗoo ɗon, ɓe jannga Qur'aana. O si ɓe piitoyke ley, hara men anndi ko Qur'aana on, ko Qur'aana on liɓi ɓe. Si tawi noon ko ɗo ɓe faɗɗa ɗon, ɓe yaniroy ɗon, ɗo ɓe waaloy ɗon, ɓe mbelndi, haray ko sama kala. Taban, no woodi, no gasa, no woodi ɓe tawata si Qur'aana janngaama, si ɓe hulii, ɓe mugee, ɓe yana. No waawi wonde hara ko kulol Allah. Kono kooma borire suufiyankooɓe no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti. Hein? Ɓay hay adkaaruji maɓɓe ɗin e laawi goo. Laawi goo, adkaaruji maɓɓe ɗin, ɓe waɗay adkaaruji ɗon hu, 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 haa nde wootere tun, ɓe guyanti goɗɗo no roomoyo tun, yo wop. Yorinkinno ɗon, yorinkinno ɗon. E fof, iskin, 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 ihda, ihda. Deƴƴutu, oddoy. Nde wootere o purna gite ɗen, hawto o jooɗo. O yeeto ma, awa annabaaɓe ɓen fof e nulaaɓe ɓen, ɓe rewi yeeso an ɗo, ɓe feƴƴi. Ɓe fof ɓe salmina on lanɗo si sana alaa e muɗum. Khurafat no ɗuuɗi e muɗum, ha. Ko ɗum waɗi, wonaa kooma bori wiingin, hein? Ko wongol tigi tigi ka ɓernde. Si tawi on tigi o heɗike Alqur'aan no jannge, o nani ɗin kambaaji, ɗum waɗi batte e makko haa wullinii mo, tawa naa yo yimɓe wiigo yimɓe yo heed, anndi kaadi si Qur'aana janngaama wulle. Ayi, ana mo wulla ɗon nde ñande. Tawa naa ɗum o wullira, hada ko kulol Allah ngol tigi tigi. Ɗum ko ɓural moolanangal, ko baraaji moolanaaɗi. Kono noon Allah no anndi waɗuɗo e waɗinkinniiɗo. Ko yimɓe ɓen ɗaynetee, kono Allah kan ɗaynataako. O wi ɓee ɗoo, si tawi ɓe nanii kambaaji ɗin ka Alqur'aan, ɓe hulay Allah, guri maɓɓe ɗin ñuɗo, iqsha'arra, iqshi'rar, ko ɓanndu mugegol waɗa puƴoy puƴoy, ɓe ina waɗa ɓanndu toti. No waɗa ka waɗata. Woni si jaangol ngol ɗuuɗi, e ma on tigi maƴi, no ɓanndu no waɗa ɗum ka. Ha, guri ngi, ngi sanzo. Ya ngi fof ngi ñuɗo, ngi niɓɓita. Ngi waɗa puƴoy puƴoy. Ɓee ɗoo ko noon ɓe wawnoo. Si tawi noon woni Janngoyaama kadi aayeeje goo ka holli yurmeende Allah, wonde Allah no yaafo. "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah no yaafo bakkatuuji ɗin fow. On tuma non ɓe tama on non arta. Tama on sembita haa guri ɗin fontora seeɗa seeɗa. Ɗi newo, on tumaati ɓernde nden, kulol feƴƴitungol ngol, ngol ɗuyto ka ɓernde. Ko ni ɓee ɗoo wayi. Allah waɗu en sifa ɓee ɗoo. O wi ɗum ɗoo non, ko peewal ngal Allah jogii, tawoowo Alqur'aan no waɗa batte e muuɗum, waɗa tafaa'ulu e Qur'aana on. Si kambaaji arii, o hula, o ɗenƴo. Si yurmeende Allah jantaama ton e yaafaafuyee Allah, tama'u makko on semba, o jorto wonde Allah yurminay mo, Allah lettataa mo. Ko nii julɗo duwa yaarude hakkunde kulol e tama'u. Ɗum ɗoo ko Allah fewnata e faade e ɗum ɗoo ɓe o muuyi fewnugol ɓen, mo Allah majjini non, alaa fewnoowo mo. En janngii ɗoo wonde koddoriyee Allah on, mashi'a, no toon mashi'a kawniya e mashi'a shar'iyya. En janngii ɗum ka aqida moƴƴi non. O al-qada wal qadar, al-mashi'a e irada e rida, mo wattanaali le ko ɗum ɗoo yooloto. Fama lahu min haadin. Qira'atul jumhuri min haadin, woni a dari, woni a feƴƴay, ko min haadin. Mi sikki Hamza, kanko Kisaa'i, Hamza. Dey o janngi ɗiɗo ɗiɗi non, haadin oo ɗoo, e o fama lahu min haadin yeeso ga ɗiɗi ɗi non, ka daragol o dari e hoore yaa. Fama lahu min haadi. O tabintini yaa on. O qira'a sab'iyya. Mo Allah majjini. Ɓay on tigi suɓike majjugol. Ɓay on tigi etike no majjira. Yukhziluhu Allahu, Allah sanja mo. Allah newnana mo laawol majjere nden, o jokka. Kono Allah tooñataa on tigi, majjina on tigi tun, taa on tigi no faalano feewude, no etaade no feewira, no jokki laawol ka feewɓe woni ɗon, Allah itta mo ɗon doole, naɓa mo majjina mo. Ko taway koddori hawri e etagol, hawri e wakkilaare, hawri e faale on tigi, hawri e suɓagol. Si ɗum waɗi, on tigi suɓike ɗum, Allah, nuwallihi ma tawalla. Ko o suɓani hoore makko, men accida mo e muɗum, men newnana mo ɗon kadi. Fasanuyassiruhu lil usra, fasanuyassiruhu lil yusra. Afaman yattaqi bi wajhihi su'al adhabi yawmal qiyamah. Ɗo kadi ko landal jaabawol ngol ko nder andorta. Ene, ko on mo no rentora yeeso mun ngon bonugol lette ɗe ñande darngal, ko oo ɗoo ɓuri moƴƴude kaa ko mo tawata lette arata e muɗum, sakko on tigi sakkora lette ɗen, ni yeeso ngon, ni junngo ngon. Ene, ko sakkoroowo lette bonɗe ɗen ñande darngal yeeso mun ngon, ko o ɓuri moƴƴude. Ittiqa ko rentagol, ko defandugol, ko hiwirgol, hein? Ko sakkagol. Heeferɓe ɓen nde no naate yiite, yo Allah dandu en. Juuɗe ɗen haɓɓete. Si ɓe bugaama ton, ko yeeso ngon attoto hewtude lette ɗen edi ɓandu luttundu ndun. Taway ko défense on fof, ko yeeso ngon tawi ɓe watta défense. Parce que ko ngon ɗon attoto hewtude. Ɓe wi ko ɓe guusirte geese ɗen, ɓe bugoy ka yiite, tawa ko yeeso ngon attoto hewtude. Woɓɓe ni ko ɓe haɓɓide e tunte. Tunte nden haɓɓe kolmbe ka daande ɗo. Si tunte nden accitaama hoore nden, on tigi nden jokka ɗon. Ko nden ɗon hoore attoto hewtude lette ɗen. Bi maana, ko mo tawata ko yeeso mun ngon attoto hewtude lette ɗen, edi ɓandu luttundu ndun, ko oo ɗoo ɓuri moƴƴude. O woye. Na o ɓuri moƴƴude. Ɗum le ko non wonirta yawmal qiyama, heeferɓe ɓen wona juuɗe ɗen taw, on andi ka aduna ɗo kala ko goɗɗo wiccanaa ko junngo ngon tan o wattani. Ko junngo ngon. Goɗɗo wiññata goɗɗum tun waɗani yeeso makko ngon ɗo. Kono yawmal qiyama, ka yiite ko ni ɓe waɗata, parce que juɗɗe no haɓɓa ɓaawo ka. Allah dandu en ɗum ɗo. Ko o ɓuri moƴƴude, ko landal, na o ɓuri moƴƴude few. Wa qila lil zalimina, wi'ane tooñoɓe ɓen, hombo wi'anta ɓe ɗum ɗo, ko khazanatu jahannama, ko sokoɓe yiite jahannama ngen, ɓen laamiɓe yiite jahannama ɓen, dundarankoɓe e malaikaɓe, ɓe tawata yurmede Allah e wino a waɗaka e ɓerɗe muɗum few, kamɓe ko noon ɓe tagira ko filettugol tun, ko police criminel. Ko ɓe yiɗi tun ko yedduɗo Allah tun ɓe hendo, ɓe gera ko ɓe faala. Ɓe wi'ana tooñoɓe ɓen, "Dhuqu, dekke non, ma kuntum, joddi ko wonno ɗon, taksibuna, e ɗon faggito." O faggitino ɗon kon, awa meeɗe non coggu muɗum, meeɗe non e joddi muɗum. Ko keri pooɗi wo ko hakkunde koyɗe joom makki ki addata. Woni kanŋe, woni kuura. Ɗum ɗo ko neɗɗo faggiti ko yawmal qiyama. Kala ko o hendoyi yawmal qiyama, haray siko ko moƴƴi ko yurmede Allah watti e hoore golle makko ko faggitino kon. "Man amila salihan fali nafsihi, wa man asa'a fa alayha, wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid." Ɓe wi'ana ɓe ɗum, en awa joni, ɗum ɗo do wona tooñe, wona golle goɗɗo hettuɗon ko faggitiɗon onon tigi, ko gollirɗon juuɗe moɗon e koyɗe moɗon e tere mon ɗen, ko ɗum ni metteno, andon sino weli ma sino haaɗi. "Kadhaba allazina", fennino ɓe, "min qablihim", attinoɓe ɓe. Ɓeɗo fennuɓe nelaɗo, yani Allah ittanimo ɗo e sohola. No jeeya ko ittata sohola, a andugol nde sohola on na an tun wondi e makko. Sa andi wona an sinci, woɓɓe goo heɓino ko heɓuɗa ko, ma woɓɓe goo kadi no wondi e ɗum fewndo ɗon, haray ayne, a, min kadi ɗo na min tun. Ko satti ko a wondugol e hunde e tampere, tawata ala mo yeƴƴitotoɗa tawa kañum ko non wayi. No satti. O wi, "Kadhaba alladhina min qablihim", fennino ɓe attinoɓe ɓe. Moftaali attinoɗi ɗin woɓɓe goo fennino nulaaɓe nulanoɓe e mum ɓen. Honno wonno résultat on, natija on? "Fa atahumul adhabu", lette ari e maɓɓe, "min haythu la yash'uruna", nokku ka ɓe sikkirano, ka ɓe so'ira few. Ka ɓe tanjinanoki lette ɗen arda, ɗe ardi ɗon. Lette Allah ɗen ko heewi kon ka sakkorɗa ɗo, na ɗon ɗe ardata. Ka tanjinoɗa ko ɗo Allah lettirta ɗon. No gasa lette ɗen ardoya nokku goo, jiɓoɗa. Ko no waɗi ɗum ɗo? Anda ko ndeya bonnere ma to, ko ɗum ɗan hibbiri ga. Allah nani lette makko ɗen arde e meɗen. "Fa adhaqahumullahu al-khizya fil hayati dunya." Allah mettini ɓe hersa, gacce, koyeran, ɓorde ka ngurnan aduna ga. Allah meɗini ɓe hoyende, gila ka ngurnan aduna ga. Woɓɓe e maɓɓe foola ka gereji. Woɓɓe lettira heege. Woɓɓe lettira yoolegol. Woɓɓe lettira e Jibril haacugol e muɗum mayra wa baɓɓatti. Woɓɓe noone e letteji. Allah hoyni ɓe ka aduna ga, ɓe heɓi timmode bonde. Ɓaawo ɓe heɓugol nun doole. Ɓaawo ɓe heɓugol fewjoore. Ɓaawo ɓe waɗugol ko ɓe faala. Kono sakkitore nden, ko sakkitore nden ɗaɓɓa. Ko on tigi heɓi newende wo e yaajende e ɓuttu e teddungal e laamu e cellal e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Sika lannode wonoyi lannode kanunde. Ko ene to he, hande mo yi on. Si tawi waɗay sinda nde attori. Ka aduna ga ɓe heɓi hoyende. "Wala adhabul akhirati akbaru." Ko lette laakhara ɗen ɓuri mawnude. "Law kanu ya'lamuna", si hiɓe anduno. Ka laakhara, ka aduna ga lette ko muusi wo ko muusi ñande goɗe lannay. Ko imma ɗe lannira ngurdam ma ɗe lannira mayde. So on tigi ma yara lanni, "Ma li jurhin li mayyitin ilamu." "Ma li jurhin li mayyitin ilamu." Fure ko tufete ɗum Musa ta fure on. Ko on tigi ko wawɗa lettude goɗɗo ko fanni mo wuuri. So maayi, sa taƴitu ɓandu ndu, si a sunnu, si a yoolu, si a waɗu ka furnu, no gerɗa wa, hannde kadi mustaama, hannde kadi, maali julli li mayyitin ilamu. Kono yawmal qiyama, lette ɗen ton ko waɗi si ɗe ɓuri muusude, kullama khabat zidnahum sa'ira. Tuma kala yiite nge yehi haa nge fuɗɗi roccude, Allah ɓeyda kadi huɓɓooɓe. Hein? Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhaba. Si woni guri ɗi ñoorike, ɓanndu sumi haa ndu lanni fayda, Allah watta kadi non guri kesi, heccuɗungi kadi non fii yo muuseendi ndin yo ɓeydo. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin la'allahum yatadhakkarun. Wallahi, men piyani yimɓe ɓen e o alqur'ana ɗo mise ɗen fop, fii no gasa wonno ɓe waajitora. O anndi misal no ɓattina ma'ana woɗɗisinooɗo. Allah piyani e mise ka alqur'ana ɗo, o eɓɓindira hakkunde e wano ɗan ngurndan aduna ɗo, o eɓɓa wonde ɗum no wayi wano remuru. Sa remi jooni, fuɗɗoray seeɗa, seeɗa, seeɗa haa njanɗa. Yahoya haa hatta. Yahoya noon fuɗɗo yiltitorde yoora haa lanna kadi fes tawa ka Allah mi kun a sikka e wonaano. O eɓɓe o wi ngurndan neɗɗo ko ni wayi. Fuɗɗete jiɓe si no woodi ma sooda, a ko sowiɗo kana sowiɗo. Haa yaha tabita ɓe na o ko sowiɗo, on o heɓi lebbi ɗiɗi. Njanɗira noon haa jibine. Yaara noon njanɗira seeɗa seeɗa haa hatta e sagatalayagal muɗum. Fuɗɗo ɗuytaade. Ñande o fiilungo débranché. Ñande o tawa ko wawno han ko wawata hannde kadi. Haa ñande go tun ampoule on ɗaanota ko ƴette hay ko ye. Wonta habaru kana. Hari ɓenno ɗo no, hari ko ɓe jeeno ɗo, hari. O waɗane mise bus. Ɗum ɗo fof ko fii yo en faam. O eɓɓindirani en laakhara on ka aduna ga, aljanna on o eɓɓi wonde yanji makko no wayi yanji asama'uji ɗin e leyɗeele ɗen. O piyani en mise buy fii honɗum? Fii yo yimɓe en yo waajito. Ko on tigi anndaa kon, Allah eɓɓanii mo e ko o anndi kon, fii wota wii noon, menen men anndaa, men faamaano few. Qur'aana nde ko alqur'aanaare arabiyan, ko nde arabiyankoore kadi. Wonaa nde Pular, wonaa nde English, wonaa nde Français, wonaa nde Dutch. Ko arabuure. Yo wel mo welata, yo mettu mo mettata. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ko Allah anndi ko honto o watta nelal makko ngal, ko hombo o teddinta, ko hombo o hoynata, ko hombo o ardinta, ko hombo o townata fii muɗum, ko hombo o luttinta ɗenngal muɗum, ko hombo ɗenngal mum mulata, ko kanko anndi, kanko watta, o lanndataake, o lanndataako. O mara diisneteeɗo, alaa lantooɗo mo inna ko fii honɗum waɗanɗaa ɗum. Si on tigi ukkitike e golle Allah ɗen, ko kanko haaju mum bonata. Fii honɗum Allah waɗani ɗum? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ko kanko woni tagude, ko o suɓo kadi ko o faala kon. O teddinay mo o faala, o hoyna mo o faala. Tu'til mulka man tasha'u, wa tu'izzu man tasha'u, wa tudhillu man tasha'u, biyadikal khayru, innaka ala kulli shay'in qadir. Na'am, Allah waɗi Alqur'aanare nden ko aarabuyankoore, ko e ɗenngal aarabu. Fii kala konnguɗi goo no ton no inna, wonaa ɗi aarabuuji, wano Mishkat, wano Harut, wano Marut, wano Talut, wano Salsabil, wano Zanzabil. Sifa nin konnguɗi goɗɗi goo, ɓe wi ɗin ɗon wonaa konnguɗi aarabuuji, goɗɗi goo konnguɗi habashiyankooɓe, goɗɗi goo. Si selli wonde wonaa ɗi konnguɗi aarabu, kono si tawi e nder Alqur'aan on fof konnguɗi wonaa aarabu ɗin ko limotooɗi, ɗi ɓura 10, ɗum ittande wonde aarabu. E kadi no waawi ɗin konnguɗi ɗin aarabu ɓen ƴetti ɗi, gollitiri ɗi haa ɗi wonti ka ɗenngal, ɓe inna ko alkalimatu dakhila. Ɗenngal bee ɗenngal no mari ɗum. Ɗenngal woo ɗenngal no mari alkalimatu dakhila. Konnguɗi ɗi ɓe ƴetti e juuɗe woɓɓe, ɓe watti ɗi e haala maɓɓe kan, wonti fayda haala maɓɓe kan. Wano, ok, Français ji fayda hol ɗo ene ok. Hannde ok woni ok. Konngol hombo? Konngol English. Maana ko wano noon, wano sukkar. Sukkar ngol ɗon konngol ko konngol Arab. Fayda ɗen ɗe ɗen buy. So yi sugar, English ɓe wi sugar, ka. Sugar ko sukkar. Français ɓe wi sucre, sukkar. Fof no jogii kalimatu dakhila. Bano Adama ko ñemmi eggindira e ɗum, ko ñembindira e ɗum. Culture on wattitete. Idan Alqur'ana on ko ɗenngal Arab. Ghayra dhi iwajin, wona Alqur'ana wona ko ooñi. Alqur'ana nan nde ooñaaki, bi maana ko feewunde, ko tindinta kon laaɓunde ñaawooje muuɗum, wona lahanu alaa e mayre, fenaande alaa e mayre. Min ghayri dhi iwajin, woɓɓe no inni ani maana laysa fihi kadhibun, fenaande alaa e mayre. Woɓɓe inni laysa fihi batilun, meere alaa e mayre. Woɓɓe inni ma fihi lahan, ko wiyete lahanu ko konngol wowlaangol tawa naa no ngal haana wowlirde no ngal wowlira. Wano jooni, eyno jooni, kayril maqlubi alayhim wala lalina. Ko lahan. Alqur'ana wona lahan, lahan alaa e muɗum. An non hiɗa janngira ɗum lahan, kono Alqur'ana wona lahan. Ko an woni waawaali, ko ɗenngal ma ngal boni, kono Alqur'ana on boni few. Ko ni Alqur'ana on sifora, "La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid." Ko ka Allah nde iwri. "La'allahum", no gasa kamɓe, si Alqur'ana ari e maɓɓe, ɗe mise piyama, "yattaquna", ɓe hulay. Ani to wi, "La'allahum yatadhakkarun." Ɗo ka lannode o wi, "La'allahum yattaqun." No gasa. No gasa, ɓe yimɓe ɓen nani o Alqur'an, nani mise wonɗe ton ɗen, faami ñaawooje ɗen, faami ko Allah muuyi kon, no gasa ɓe waajitora, no gasa ɓe hula Allah, ɓe acca piiji bonɗi ko ɓe wanno kon. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون. O addi ɗo kadi misal wongal goo. Allah piyi misal, o piyiri misal ngal rajulan. Yani kala si ضرب الله مثلا برجل فيه شركاء متشاكسون. فانتصب بنزع الخافض. Ɓaawo harfu jarra on ittaama tun, ko wonno jarro kon pantalan ni wono e fath. Ɓe inna انتصب بنزع الخافض. Allah piyi misal, o piyiri misal ngal gorko. Fiihi, no e gorko on ka jeygol mo, shuraka'u, kafidiiɓe, mutashakisuna, luutondirɓe faaleeji. Rajulun shakisun, yani rajul, yani jaafu tab'i. Neɗɗo mo tawata jikku makko on no yoori, neɗɗo metta fiijo haa feƴƴiti. Kala ukkangal naa ngal. Ko wuurɗa wonaa ɗum. Metti fii haa feƴƴiti. Rajulun shakis. Mutashakisun ko yimɓe kafuɓe jiyaaɗo. Faaleeji maɓɓe ɗin no luutondiri few, si oɗo no faala yo addo e ndiyan, oɗo ko faala ko yo addo e yiite. Oɗo no faala yo ño'u conci ɗin, oɗo ko faala ko yo soppo e ngesa ma. Mutashakisun, ɓe luutondiri, ɓe metti fii. Ko eti wo, ko eti o waawataa weltinde ɓe fow. Ko waɗi oɗo inna jooni addoy ɗum ɗo, oɗo inna o yahanan ɗum ɗa. Oɗo gorko wawɗo ni, wa rajulan salaman. Hamza e Kisa'i janngi, wa rajulan saliman. Sell, qira'a sab'iyya, ko gootum. E gorko salaman weddiiɗo heddani laaɓani pos li rajulin wonande gorko gooto. Jiyaaɗo mo tawata ko gooto pet jeyi ɗum. On ɗon tun. Koko on ɗon wi'i wo ko ɗum. So o wi'i yo waɗ ɗum ɗo, o waɗa. So o wi'i yo accu ɗum ɗo, o acca. Na yo oɗo wi'i yo waɗ ɗum ɗo, o waɗa, ina o woy an, ar waɗanaa mi huunde kaari. Hal yastawiyani masalan? Ɓe no fota e misal? O woy. Allah piiɗo misal ɗum ɗo ko huunde anndaande. Yimɓe buy kafɓe jiyaaɗo. Ko on ɗon yangotoo kon, tawa hay gooto e maɓɓe kadi heɓaali ko faalaa kon e juuɗe makko. Kono o ɓuttina, oɗo emo tawta jiyaaɗo ko gooto petti jeyi mo. Himo etaade ko mari feere kon, on ɗon no weltanii mo. Ɓe ko gootum, ɓe na gootum. Awa, rewoowo sanamu, shirkanoowo Allah, no hulita oɗa seytin, no faalaa yo ɗum ɗa welto, no faalaa heɓugol daɗugol e juuɗe ɗum ɗa, no faalaa heɓugol arsike e juuɗe oɗa, no faalaa heɓugol jiide e juuɗe oɗa, no faalaa, no faalaa. On ɗon e neɗɗo laɓɓinanɗo Allah tawhiidi on ko piiji ɗin fof ko Allah tun. O woni e jontude dewe ɗen fof. Ko Allah tun o jortori kadi ko ɗaɓɓetee kon fof. Ɓe ko gootum, ɓe na gootum. Wallahi, si neɗɗo tawiino himo wuuruno few e waggol shirkuuji, si fokkiti bee ndaara, si ko, si njombay ko bee ɗaɓɓita lewru e ñalaande e koode e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kala ko watta ko bee ñii taw si, he, ɗum ɗo taw si no moƴƴi, hanno wima, awa ndaarane mi. On tigi wuuri e ɗum haa Allah okkorey mo tawhiidi, o anndi wonde piiji ɗin fop ko e junngo Allah woni. Ko Allah hoddiri kon hewtay mo. Ko Allah muuyani mo moƴƴere kon fop o heɓay. Ya tura, kayfa yajidu nafsahu? Ko honno on ɗon yiiroyta hoore mum, o taway himo rondino fello kaakulu ma fayda? O fiɗɗa e hoore no ina, "Yee, hari jaa ko mi suƴiɗo, hari mi maayi, hari mi maayi. Mi fokkita ɓe nano moƴƴa, mi yilto. Mi waɗa woni kam, ɓe ɗum ɗum gasata, e ɗum ɗo jombataake. Bonna haaju am. Jooni noon mi yaha nde mi faala, mi immoto no mi gerda no mi faalira o. A woni horto jooni. A jooni a woni a jeyi noon hoore ma." Si wonti heɓi tawhid, haray o jeyi hoore makko, kono sina ɗum. Wallahi ko fihi shuraka mutashakisuna. Hein? Ɗum ɗo no neɗɗo no foti. Min mbiɗo anndi fewndo aaden wonno, fewndo jahiliya. Fii kala jibilliyan wa tabi'iyan, piiji buy mi gomɗinaano. Hoolanooki ɗi few. Wonaa e deftere mi janngi tawhid ɗum, kono ko hooleteno hulee kon, 95% e muɗum mi hoolanooki few. Mi hoolanooki ndaaro, mi hoolaaki karamoko. Si nasi mi lootataako few, ko mi anndi mi waɗi kawraaɓe an defimmi waɗugol ko huunde wootere. Min ƴettuno Qur'aana seekiiɗo, min hoyni mo. Min hoyni mo haa moƴƴi balɗe. Min suuti, tawi ɗeri ɗin fof ɗumannike, min suuti, min itti, min looti. Alqur'aana laaɓuɗo, kono o seekike, o muncitike. Min ƴetti haa min yi ɗeri ɗin fof, min ɗo be wona Qur'aana o fof. Kono wawata ko dujjitoraade hannde kadi. Min waɗi ɗum, kono noon mi anndi mi lootike nasi. Na mi jaɓata few. Si na hara ko mawɓe lootuno mi hara fewndo ko mi annda. Mi hoolaaki mi gomɗina few. Ko mi fokkiti yahgo Sénégal ɓeni be mi ndaaroya. Mi yehi mi tawi fii no mi sortora e juuɗe maɓɓe be mi yaha. Ɓay mi yehi haa mi ɓattike, ko min e kawra men kadi yaade. Ɓay min ɓattike, min ni kawankaari. Ko ɓe wowlantanmi ɗo mi hooloowo ko huunde wootere. Si Allah holliiɓe ko mi hutiiɓe kon, ɓe inni, "He, Mamadou de ari ɗo kon ɗa hutiimi dey." Min ni hara mi anndi ɓe yi'ay. Kono kala ko ɓe wolnimi ko wona ɗum ɗo, hara mi hoolaaki. Kono ɗum ɗon e ɗum mum, ɓay aaden, Allah moƴƴike aaden haa heɓi yi'oy sunna on Sénégal, tawno jakataare no sonjinani. Si piiji buy waɗa e on tigi miijo, "Ah, est-ce que na huunde kaari? Est-ce que na huunde kaari?" Bi maana ɗum ɗo, wallahi, ngal misal ɗo, neɗɗo fof no foti e wattande fondo ɗo. Yani neɗɗo mo buy jeyi, o sonjoto. Si ko gooto jeyi on tigi, haray mo ɓuttini. Parce que wonde on tigi na, "Non, fowto, ya fowtoɗa, mi ala fenɗo, mi ala service." Kono si nano, si oɗano fowti ma, oɗano yangude ma. Naam, yo Allah arsuku en tawhid laaɓuɗo pos. Alhamdulillah, yettore wodani Allah. Bal accu aksar on ko ɓuri heewde ɓe la ya'lamuna ɓe annda. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. An Muhammadu a maayay. Wa innahum mayyitun, kamɓe kadi ko ɓe maayooɓe. Oɗo Abu Ubaid Al-Harawi, kanko e Abu Hatim Ar-Razi, ko faamɓe lugal arabiyya, moƴƴi noon. Ɓe anno woodi qira'a mo wona sab'iyya, "Innaka ma'itun wa innahum ma'ituna." Ɓe inni ka haala arab no laaɓi pos, no selli. Ma'itun, anta ma'itun, ko a maayoowo. Ɓe wi kono no sella waɗaamo tashdid, mayyitun, ko a maayoowo. Si ko mayɗo, on ti gayni mayde, a wiyata ko hada mayyitun. Haray ko khata tenen ka arab. No wowle kono khata. Ko innata ko hada maytun. Bi takhfifil ya. Si innama maytun ko mayɗo. Mayyitun ko maayoyoowo. Maayaali taw. An Muhammadu ko a maayoyoowo. Kamɓe ɗo kadi ko ɓe maayoyooɓe. Ɓe wi oɗo aya no jeya e hikma makko, fii wota mayde artun juha, e ƴetta Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, sahaba ɓe, ɓe pani ko ɓe jibu inna, "Est-ce que Nelaaɗo no duwa mayde?" Oɗo aya ari holli ɓe ɗum, awa annde dey, awa an ko a maayoowo goy, kamɓe kadi ko ɓe maayooɓe, kamɓe ayɓe ma ɓen ko ɓe maayooɓe, yiɓɓe ma ɓen kadi ko ɓe maayooɓe. "Thumma innakum", refti onon, "yawmal qiyamati", ñande darngal, "inda rabbikum", ka jeyɗo on, "takhtasimuna", on dukiday, on ñaawiday, on sonkiday. Ɗen anndi ko o aya ɗo, Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu, ko ɗo o dallinorno e hoore Omar radiyallahu ta'ala anhu. Ɓaawo Nelaaɗo faatike, ko Nelaaɗo faati hari Abu Bakr alaa ɗon, himo ka balliye, mo jogii toon jardin, himo toon, ko toon fayda o wonata, ko wonde wonde o arata Madina. Dahiya. Ɓaawo noon o ari, innama Nelaaɗo faatike. Omar radiyallahu ta'ala anhu sorti ka fa dari, o inni kala mo mi nani no wiya ɗo Nelaaɗo faatike, ko kanko faatoto. Nelaaɗo faato? O, mustahil. O huyli. Kono Isa ƴentinira noon, kono o kan kadi ko ƴentinteeɗo. O maayata. Subhanallahi. Wowlon ɗum. Awa. Haa mi nana. Fuu jooɗi fanki, paniki, ɓe jiɓi, ɓe aani. On tumaati Abubakar ari, tawi Omar no e jama on no, fof no heɗi Omar. Omar no inna mo wi ɗo Muhammadu maayi, haray haaju makko boni. Mi attoto Allah e ko wiyata kon, subhanallah, wiyatake noon. Mi atto Allah e fittande on tigi, kono mana ko mubalaga, mi wara e on tigi heña. Abubakar tarti ɗon, Umar wolnaali mo ko feƴƴi naati ka ghurfa Aisha, tawi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no sudda burda habriya. Sudditi yeeso ngon, o ndaari ɓay na ɗon o fuɗɗi yiide fure. O lunni mo, o inni, "Tibta hayyan wa mayyitan. Lan yaj'ala Allahu laka al-mawta marratayn." A laaɓi hiɗa wuuri, a laaɓi ko a mayɗo, Allah warata ma laawi ɗiɗi. Kono aranere nden a maayi. O yalti. Summa tashahhada. Alhamdulillah. Fof acciti Omar to, ɓe dogi ɓe ari ɓe heɗi ko Abubakar wolta kon. O inni, "Man kana ya'budu Allah, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Yaqulu Allahu fi kitabihi, innaka mayyitun wa innahum mayyituna, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun." Omar o wi'i, "Ka anna al ayata nazalat fi tawwi." A sikkay on aya ko jooni o cippi. A sikkay hari Umar janngaali on aya. Naam. An Muhammad a maayay, kamɓe kadi ɓe maayay. On, ñande darngal on sonkoyay, on haɓay, on ñaawoyay. Abdullah ibn Umar no filla kadi e Abu Sa'id al-Khudri. Abdullah ibn Umar o inni o aya, mi ronku no faamde, hari ko mi faami o aya, yeddondiral ngal ko wonata ko hakkunde amen menen julɓe ɓen e ahlul kitaabi. Hakkunde amen al-Yahudi an-Nasara. Hombo jogii goonga? O wi, haa mi yi'oyi, Allah wurni mi, mi yi'oyi julɓe ɗiɗo mo bee no ƴetti kaafa, hiɓe soppindira. O wi, yawmu Siffin, mi yi'i ba'duna hamala silah ala al ba'di. Qultu, aha. Thumma innakum yawma al qiyamati inda rabbikum takhtasimun. Jaka ko menen tigi, wona hakkunde amen e ɓeya toon. Abu Sa'id al Khudri kan kadi ko ɗum ɗo tigi o wi. O wi, hari o faamaali o aya haa ñande Usmaani wara. Tawi ko wi'uɓe ko julɓe ari wari Usmaan. Ɓeeɗo ɓe yeeso Allah ɓe ñaawoyta, ɓe ñaawoyay. Faman azlamu, ko hombo tooñi haa hewti, mimman kadhaba ala Allahi, fenuɗo e hoore Allah? Ko hombo tooñi haa hewti fenuɗo e hoore Allah, inni Allah no harmini ɗum, tawi Allah harmina? Ma Allah no dagini ɗum, tawi Allah dagina? Allah no wi'i ɗum, Allah wi'a? Hi? Hombo ani fenugol, hay fenugol agga e hoore ministre jo, ɗum na sama kala. Hein? Feniɗo bakkiɗo e hoore ministre jo. Ministre jo on andi ɗum. Ha, on tigi so joto de. No gasa o neɓay ɓaaroyaade toon. Itte sikke si tawi ko sengo dow toon o naɓiri tooñe ɗen. Kono tooñiraaɗo on mawniri o, ko noon tooñe ɗen hulɓiniri, hulɓinori e hoore tooñuɗo on. Donc ko hombo tooñi haa hewti fenuɗo bake e Allah? Est-ce que alaa e feneede bake e Allah? No feneede bake e Allah. Taba annasara feni bake Allah, ɓe inni Allah no mari ɓiɗɗo. Ɓe fenay. Alyahudu ɓe wi Uzayri ko ɓiɗɗo Allah, ɓe fenay. Shirkoɓe Arabu ɓen ɓe inni malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe, ɓe fenay. Ko noon kala ƴettuɗo ñaawoore hara no andi tetere ɗum ɗo Allah wi'a ɗum inna, no ɗum ɗo e ɗum kori ɗum Allah, Allah haɗa ɗum yo. Kori Allah harmina ɗum. Ɗa jogii dalil, kono noon min miɗo andi. Ɗum Allah, ɗum ɗo e Allah letta en fii ɗum ɗo kadi. Ɗum na problème ni. Ɗum harma, ɗum na ella. Ni kadi no waɗire. He, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batana, wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ndaare o hiɓɓindiri zina on e shirku on e fenugol wi'a wowlugol e hoore Allah, représente Allah, inna ɗum ɗo Allah no yamiri ɗum ɗo, Allah no yiɗi ɗum ɗo, Allah no añi ɗum ɗo, Allah no harmini ɗum ɗo, tawana e hoore ganda. Ko hulɓini ɗum. Wa kadhaba bi sidqi, o fenni kadi goonga kan. Ɗum ko Alqur'ana on, id ja'ahu, ɓaawo goonga kan ari e makko. Ɓaawo Alqur'ana ari e makko, o fenni Alqur'ana on. Hombo tooñi hewti o? Alaysa fi jahannama, ene laata ka yiite jahannama, mathwan lil kafirin, e ko ñiiɓirde wonande ɓe heeferɓe. Ko ɗum kam, ko ɗon woni ñiiɓirde nden few. So yeltike o aya ɗo, "Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun", haalaji bus no wowla ɗo. No yoni en tun ɗo andugol yawmal qiyama, kala tooñuɗo e tooñaaɗo, ñande darngal ɓe ñaawoye. Ikhtisam, o wi takhasum, no o wino, "Inna dhalika la haqqun takhasum ahli nnar." Yawmal qiyama, ñaawore no woodi, sonkugol no woodi, pooɗondal no woodi, min men an men no woodi. Ko hombo woni ñaawowo on? Ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kala tooñuɗo, noone wo no o tooñiri neɗɗo, o yaafinaaki mo ka aduna ga, o jonnitaali mo tooñe makko ɗen, yawmal qiyama ɓe ñaawoye. Ko ɗum waɗi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki hadis mo Abu Hurayra filli, wonɗo ka Sahih Muslim. O maaki hadis muflis anndaɗo. O wi, "Manil muflisu indakum?" Qalu, "Man la dirhama lahu wala mata." Qala, "Ala innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Lakin, kadhaba ala hadha wa qadhafa, shatama hadha, afwan, shatama hadha wa qadhafa hadha Wa akala mala hadha, wa safaka dama hadha, wa zalama hadha. Fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Fa idha nafidat hasanatuhu, turihat min sayyi'atihim alayhi, thumma turiha fi nnar. Oɗo hadith, neɗɗo woni no foti e manditade oɗo, o ndaara ko honɗum woni e wadde. Laaɗo maaki ene ko hombo woni perduɗo, heɓuɗo fayti on ka mo. Mo ala hay fus, marnoɗo perdi. Ɓeyni ko mo mara mbuuɗu, mara biyen hay hunde, mara mbuuɗi espèce, mara biyenji. Nelaaɗo maaki, awa acce noon mi yeeto on ko hombo woni heɓuɗo fayti, heɓuɗo perte e ɗe mofte an ɗo ñande darngal. Ko aroyowo ñande darngal tawa no ardi e julde, e korka, e zakka. Mana no waɗi ko watte ko. Kono o yenni oɗa, o tukki oɗa, o ñaami jawdi oɗa, o hibbi ƴiiƴan oɗa, o tooñi oɗa. Ɓeeɗo fof o waɗiɓe, mo jogani oɗa, mo waɗi oɗa, mo waɗi oɗa, mo waɗi oɗa. Ɓeeɗo fof ɓe adde, Nelaaɗo maaki oɗa ƴette beru ko o tooñimo kon e moƴƴereeji makko ɗin, oɗa jonne, oɗa kadi jonne, oɗa kadi jonne, haa moƴƴereeji ɗi lanna few. Taw ɓe jogani ɓe lannaali. Allah yamira malaika ɓen yo ɓe ƴettoy bonɗi ɓen ɗon ɗin, ɓe adda ɓe hibba e hoore makko, embere ko o tooñinoɓe kon, ko o joganiɓe kon, on tuma to buge ka nder yiite. No wawi on tigi rondo e ɗum bakkatuji ko waɗani hari hande sifa ɗum. Bakkatuji zina, kanko zinali ha hande. Ɗi bakkatu zina adde hibbe hoore makko. Bakkatuji dorog, ɗin adde hibbe hoore makko, memano o andano ko wiyete dorogu e aduna o fof. Neɗɗo yo wattan ile. Ka Sahih Bukhari, fayin Abu Hurairah filli, Rasul sallallahu alaihi wasallam maki, "Man kana lahu inda akhihi madlamatun aw lahu li akhihi madlamatun min irdin aw ghayrihi falyastahillahu minhu al'ana qabla an la yakuna dirhamun wala dinar. Fa in kana lahu amalun salihun ukhidha minhu ala qadri madlamatihi. Wa in lam takun lahu ukhidhat min sayyi'ati sahibihi faturihat alayhi faturiha fin nar." Ko Sahih Bukhari, Rasul sallallahu alaihi wasallam maki, mono tooñi goɗɗo, mono jogani goɗɗo tooñe hum, haqqe hum, yo eto ɓe faamondira jooni. O regila ɗum ɗo, ɓe regila jooni, ko adi hewtoygol ñande goo tawa mbuuɗu ala, wona dinar, wona dirham, wona farangine, wona doral, wona euro. Ko honɗum woodi? Ko golle moƴƴe. Si on tino mari golle moƴƴe, ƴette ka golle makko moƴƴe ɗon, jonne o mo joganno tooñe mo, o regilano tooñe mum ɗen ka aduna ga, haqqe mum ka aduna ga. Si tawi o mara moƴƴi ma moƴƴi ɗin lanni, ƴettoye bonɗi ɓe ɗin, liɓe e hoore makko, o buge ka yiite. Ɗum ko wattangol fondo moƴƴi, o tahas yo ɗo, "Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimuna." Ɗum no woodi nder ton ko wattangol fondo hara mo ɓaali haqqeji yimɓe ɗo, tooñeji, yoɓo ɗum laakhara. Na ɗum hara no hulɓini. "Walladhi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun." O adduɗo goonga e goonginɗo goonga on, ɓee ɗo woni hulooɓe Allah. Man jaa bi sidqi, Ali radiyallahu ta'ala anhu o wi, "Walladhi jaa bi sidqi," ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kanko addi goonga, addi Alqur'an, kanko yirɗen Alqur'an, Alqur'an woni goonga. "Wa saddaqa bihi," hombo goongini on goonga ɗon, atti goonginde mo, Ali wi ko Abubakar. Woɓɓe goo wi, aks mum ɓe inni ɗo, ɓe inni, "Walladhi jaa bi sidqi," adduɗo goonga on ko Nelaaɗo. "Wa saddaqa bihi," woɓɓe inni ko Ali radiyallahu ta'ala anhu. Woɓɓe inni, "Walladhi jaa bi sidqi," o adduɗo goonga, "wa saddaqa bihi," o goongini mo kadi ko Nelaaɗo. Nelaaɗo addi goonga, goongini goonga on kadi. Holli yimɓe ɗum ko goonga ni. Woɓɓe inni, "Wallazi jaa bis sidqi", adduɗo goonga on ko Jibril, cippini Alqur'an, "wa saddaqa bihi", ko Annabi sallallahu alaihi wasallam woni goongini, attiɗo goonginde Alqur'an on. Woɓɓe inni ɗo ko am. "Wallazi jaa bis sidqi", kala nodduɗo yimɓe ɓen e tawhiidi, noddi yimɓe ɓen e rewgol Allah gooto, oɗo jaa bis sidqi. "Wa saddaqa bihi", kala wo mo goonga tawna, o jaɓi, "ulaika hum muttaquna", ko ɓe woni hulooɓe Allah ɓen. Imam Ibnu Jarir Tabari e heewɓe ɓe inni ko ɗum ɗo woni ko selli kon, ko hunnu ɗum. No tuggi e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jibril addi goonga kan, Nelaaɗo gomɗini, Abubakri gomɗini, Ali gomɗini, sahaba ɓen fof gomɗini, julɓe ɓen fof gomɗini. No heddi haa jooni on goonga arnooɗo, woɓɓe ƴetti on ɗon kadi no naɓude ka ɓe goonga kan hewtaano. Ɓe hewtina ɓen ɗon, ɓen ɗon kadi si jaɓi, alhamdulillahi, woni "Wallazi jaa bis sidqi wa saddaqa bihi". Ɗo haa ñande darngal ngal dari. Kala wo mo Alqur'aana on hewti ɗum, tawhiidi on hewti ɗum, on tigi jaɓi, haray kanko e hewtinɗo mo on, ɓe jeyaama e ɓee ɗoo wi'aaɓe ɗoo. "Lahum ma yasha'una inda rabbihim." Ɓee ɗoo no mari ko ɓe muuyi wo ka jeyɗo ɓe ka aljanna. "Dhalika jazaa'ul muhsinina", ko ɗum ɗoo woni njoddi moƴƴinɓe ɓen. Allah waɗu en e ɓen. "Liyukaffira Allahu anhum", fii yo Allah yaafo ɓe, "aswa alladhi amilu", ko ɓuri bonde ko ɓe gollunoo kon fewndo jaahiliya. Woɓɓe yarayno beere fewndo jaahiliya, woɓɓe ñaamayno jiibe, ko maayi hirsaaka, ɓe waɗayno zina, ɓe waɗayno wonki, ɓe jettayno jawle. Tawi ɓe anndaa ko harmi e ko dagi, ko doole wona e gollireede. Fii yo Allah yaafo ɓe ko boni ko ɓe wannoo kon, "wa yajziyahum", o yoɓa ɓe non, "ajrahum", njoddi maɓɓe ndin, "bi ahsani alladhi kanu ya'maluna", ko ɓuri moƴƴude ko ɓe gollunoo kon. Allah ko moƴƴo, golla seeɗa ni o yoɓe buy. Golla tawata njoddi ko golluɗaa kon no ɓurdi e ko golluɗaa kon. "Alaysa Allahu bikafin abdahu?" Allah wonaali yonoowo jiyaaɗo makko on? Hamza e Kisaa'i kamɓe ɓe janngi, "Alaysa Allahu bikafin ibadah?" Gira no selli. "Alaysa Allahu bikafin abdahu, alaysa Allahu bikafin ibadah." Bil jam, ko gootum. Allah wonaa yonoowo jiyaaɓe makko ɓen, ko o yonoowo ɓe. Imma yonugol ɓe mo bee waɗana ɗum ko hatonjini kon fof, julɗo e keefeero fof no heɓude. Maa ɗum, Allah wonaa yonoowo jiyaaɗo makko julɗo on, danda mo, henja mo hakkunde makko e heeferɓe ɓen, henja mo hakkunde makko e rewooɓe sanamu ɓen. On ɗon firo ɓuri jogaade doole, sabu ko warta yeeso ɗo kon, "Wa yukhawwifunaka billadhina min dunihi." Hiɓe hulɓinire an Nelaaɗo, ɓe wonɓe gaanin Allah, wonaaɓe e reweede gaanin Allah, ɓe hulɓina ɓe. Ɓe arana ɓe inna Nelaaɗo, "He, Muhammadu, ɗi allaaji amen ɗi wonɗaa yawaade. In lam tahdhar, latusibannaka." Ɗi defete goɗɗum, ɗi meminte goɗɗum, ɗin na samakalaaji. He, awa, jokku, a annday, ɓe hulɓinira mo ɗin. Ko ɗum waɗi Khalid ibn Walid radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o yahi soppoygol Al Uzza, aynnooɓe Uzza ɓen, sadanatuha, ɓe inni, "Nuhadhiruka minha, fa inna laha shiddatan la yaqwa alayha ahadun." Min rentiniima ndu, ndu no mari doole, no mari ko ndu watta. Hay gooto waawataa daraade yeeso ɗum. Hey, kori rento. Ko innu uffin wa tuffin lakum wa laha. On tuma to yaha o ƴetti ɗum on ka kinal mayru o, ŋappiti kinal ngal. Tappi kinal mayru on. Deƴƴi ɓe fof ɓe ndaarindiri. Huunde waɗaali Khalid. O tappi hoore nden, fusi. O jortindiri, o tappi ɗon haa ndu lanni few. O feƴƴi, o yahi, o jokki haaju makko. Huunde waɗaali. O yii ɓe hulɓinire ɗi wonɗi gaanin Allah, reweteeɗi ɗin, ɓe inna, "He, awa, So on suusi ko fof huli kon, awa ko heɓuɗo fof on ɗaɓɓu. Gila on tumaati haa jooni ko hino jokki. Kono alaysa Allahu bi kafin abdahu? Allah gaynay, o yonay. Wa man yudlilillahu fama lahu min hadin. Mo Allah majjini hay gooto fewnata. Wa man yahdillahu fama lahu min mudil. Mo Allah majjini, mo Allah fewni kadi alaa majjinoowo mo. Alaysa Allahu bi azizin dhi intiqam. Ene Allah wona kaɗiiɗo on jon doole mo goɗɗum waawata waɗde, yottotooɗo kadi ko kanko. Allah ko jon doole mo tawata goɗɗo waawata hewti. Aziz ko jogiiɗo doole, defandoowo hoore mum tawa hato jinaa e wi'gol wallee lan, awa aynee lan. Dhi intiqam ko yottotooɗo. Allah ko yottotooɗo. Si a waɗanii mo yiɓɓe makko ɓen, o fanka e bute ko e fewndo ɗon. Kono ñande goo, ha, inna akhdahu alimun shadid. No nangitano no muusi. Wala in sa'altahum, wallahi si a landike ɓe, man khalaqa samawati wal arda, ko hombo tagi asamawji ɗin e leyɗele ɗen? La yaqulunna Allah, ɓe innay ko Allah. Athbatu tawhid ar-rububiyyati wa ankaru tawhid al-uluhiyya, falam yanfa'hum tawhid ar-rububiyya, li anna tawhid ar-rububiyya yastalzimu, yaqtadi tawhid al-uluhiyya. Qul, wi'ɓe, afara'aytum ma tad'una min dunillahi? Ndaare non, ko ko noddoton rewon ko wona Allah ko. In aradani Allahu, si Allahu muuyanii lan, bi durrin, lorra, hal hunna, taw si ɗi, kashifatu durrihi, ko ɗi huncayɗi lorra Allah kan? E qira'a sab'iyya, hal hunna kashifatun durrahu. Qira'a sab'iyya. Kashifatun. Oɗo, Abu Ubayd, kanko fayin e Abu Hatim, ɓe wi ko ɗum ɗon ɓuri feewude. Kashifatun durrahu, mumsikatun rahmatahu. Kono Imamul Kisa'i, kañum e Sibawayhi, ɓe rutti ɓe ɓeyni ɗum ɗo kadi ko anndaa ɗum ka Arab, waɗugol idafa, ismul fa'il, e ko woni yeeso mum kon ko huunde anndaande, wowtaande ka Arabu ɗum. Ɓe addi aayeeji bus ka Alqur'aana, holli fof iɗi selli. O wi, ndaare, ɓe ɓe wonɗon e rewde, nodda ko wona Allah. Si Allah muuyani lan lorra, ɗi ittay lorra kan. Aw aradani bi rahmatin, hal hunna mumsikatu rahmatihi. Ma si Allah muuyani lan yurmeende, muuyani lan neema, e teddungal, e ɓuttu, e laamu, e jawdi, e cellal, ɗi jogito, ɗi salato ɗum, o woye. Qul hasbiya Allah, o min Allah yoni lan. Alayhi yatawakkalul mutawakkiluna, ko e hoore Allah fawoto ɓen fawoto. Sa yowoto, yowo e Allah. E tanƴinor Allah, jortora Allah. Qul, wi'ɓe, ya qawmi, ko onon yimɓe am, i'malu, golle, ala makanatikum, nokkuure moɗon, gollire ka wontirɗon ton. Inni amilu, min kadi mi gollay. Maana golle diina ko hoolɗon kon, jokke ɗum ɗon. Min kadi lan jokki lan gollude e diina ka mi hooli kam. Fa sawfa ta'lamuna, on annday. En anndoyay ko hombo, man ya'ti, ko hombo arata e muɗum adhabun lette, yukhzi, ɗe no hersina mo, ɗe no hoyna mo, ɗe no jaasina mo. Wa yahillu alayhi, jippo e makko adhabun lette muqimun, duumiiɗe ɗe iwata. En anndoyay ko hombo, jokke to. Ɓay mo ɓe wi kañum jokki sooɓe, en annday. Gere ko faala ɗon, min kadi lan jokki. Taba non ɗo naawigol, ko newnugol. Ko hada min babi tahdid, ko hulɓingol. Awa waɗ ɗum. Awa jokko ɗon. Awa jokko. A annday ko jokkuɗaa ko si ko sooɓe. Awa waɗ ɗum. Awa tewto ɗon kaari. Ɗon ko yamiroore fayda, kono na yamiroore faanda ton, ko faanda ton ko kambangol on tigi e hulɓingol mo, e ŋiñugol mo, e felugol mo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o waɗu en ɓe o yurma ɓen, waɗa en ɓe o fewni ɓen, waɗa en hulooɓe mo ɓen, waɗa en ɗoftiiɓe mo ɓen, ɓe tawata ɓe yaadata laahara e haqqeeji yimɓe ɓen. Tawata hersintaake ka aduna o ka laahara o. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم رب صل اللهم وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Haray ɓe ko gollidude piihoy goo ka juulirde, haray ɓe toro jamaa on fii sabilillah. Ɓen on haray ko imminaaka. Tawi juulirde hino darneede hara ɓerɗe ɗen no ka qibla juulirde nden, waɗugol ɗum mbuuɗi muuɗum, so tawi. Woɓɓe lanndi o, so tawi juulirde no darneede, juulirde no darneede, kono ɓerɗe no ka qibla mayre, so tawi no sella waɗugol ɗon mbuuɗi muuɗum. Eɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, imo maaki, "La tusallu ala al-quburi wala ilayha." Ta en juulu e hoore gaburuuji, tan fewtu kadi juulen. Jooni noon, si ɓerɗe ɗen waɗiraama yeeso toon, hatman haray yimɓe fewtay gaburuuji ɗin ɓe juula. Ko huunde haɗaande, kono mawɓe men ɓen nanndi ɓe faamaano ko haɗaa ko. Ɓe waɗiri fii wi'ugol haray gasa, ɓay ko yimɓe ɓe tanƴinaaɓe no moƴƴi ɓen, yimɓe kurkaniiɓe, imma diina maa kurkaniiɓe leñol ngol maa lamɓe feewɓe ko ɓen wattee ɗon. Almuhim ko ɓe anniyi kon ko annuye moƴƴo kono hawrondiri e faljere. Jooni noon nden juulirde wonaali darneede ɗon. Si tawii ɓerɗe no woɗɗitii seeɗa, ella alaa on tigi no waawi waɗde. Kasi no waawi ñande goo ɓerɗe ittoyee few. So on tigi heɓii yo waɗu, inchallah, en jotti haray o heɓay moƴƴere mum. Woɓɓe lanndi wo si tawi no sella waɗugol paɗe e sitra muɗum, heedoode muɗum, si tawi no juulde, maanaa waɗa paɗe ɗen yeeso. Paɗe ko watte ko ka senngo nano. Oɗo Imaamu Bukhari no waɗi deftere, mo wi'i nde, si naa mi faayi, Qurratul Aynayni fi ayna yada'ul musalli na'layni. Qurratul Aynayni fi ayna yada'ul musalli an-na'layni. Ane ɓuuɓan gite ɗiɗi fii anndingol ko honto juuloowo on watta paɗe mum ɗen ɗiɗi. Wonaa ka qibla de. Wonaa ka qibla. Mo addi ɗon wonde eni sunna on ko yonti waɗirde ka senngo mum nano. Ko foti si on tigi waɗay goɗɗum sutura yeeso, hara na paɗal. Mi yi'aali nani nas haɗuɗo. Kono noon fodda, puisque paɗe ko yaaretee ɗum, madinna lin najasa. Koko tanƴina haa soɓe no waawi wonde e muɗum. Ay cippay ka cippi nokkeel ɗin fof. Waɗugol ɗum no yeeso mum ko ɓuri moƴƴude. Si na hara ko paɗe kese, hara ɗe gollitiraaka taw. Ko ɓuri moƴƴude kon yo ɗaɓɓu goɗɗum ngo ko waɗa sitra yeeso muɗum, hara na paɗe. Wa billahi tawfiq. Woɓɓe wiɗo, ɓe nani goɗɗo no wi'a, wo Cheikh Ahmadou Tidiane, ko jeyaaɗo e almaamiiɓe ɓen, ko kanko woni njowaɓo, maana Abu Hanifa, Malik, Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal, Ahmad Tidiane. Kanko woni njowaɓo. O falji, woɗɗondiri. Ko inna laawol jowaɓol ngol, ɓen ko madhabu Zahiriya, Zahiriyankoɓe ɓen, Dawudu Zahiri. Ni hakkunde imam, ɓe imamuɓe, e Cheikh Ahmad Tidiane, a ko fanɗi o duuɓi wulure no hakkunde maɓɓe goy. Ko fanɗi o duuɓi wulure no hakkunde Imam Malik e Cheikh Ahmad Tidiane. Honno o tawtinirta? Yani, heɓaaki gasayɗo a wonde almaami njowaɓo. Gila on tuma duuɓi wulure, julɓe heɓaali karamokoojo e huloowo Allah, jogiiɗo ganndal, waawuɗo ɓattaade ɓen ɗon haa wi'ee ko njowaɓo maɓɓe on, haa hewta Cheikh Ahmad Tidiane, duuɓi wulure. Musa Makaran. Si tawii heɓotono almaami njowaɓo, ɓe almaamiiɓe ɗo hiɓe mari toon goreeɓe, ɓe fotayno kadi e ganndal. Wano Abdullah ibn Mubarak en, Sufyanu Thawri en, Sufyan ibn Uyayna en, Imamul Awza'i en, e waaɓe no ɓen wayi, ɓen, no wonno karamoko. Bal hay taalibaaɓe ɓen almaami ɓen, wano Abdullah ibn Wahab en, taalibaajo Imam Malik, Abdul Malik ibn Majishun en, wano Imamul Muzani, taalibaajo ka Imam Shafi'i. Ewa, ɓen no ɓattinoo almaami ɓen. Hay so tawii wonti ɗum jowaɓo no woodi, haray ko ɓen ɗon ɓuri ɓattaade. Edi yahugol haa wona duuɓi 1000, inne ko arɗo ɓaawo duuɓi 1000, ko on ɗon woni jowaɓo maɓɓe. Wallahu musta'an. Ɗum ɗo ko mubaalaga, ko fantingol haa feƴƴiti. Ɗon tigi yiɗu, kono taw tigi feƴƴintingo wola ko tawata jon haqqille fof jaɓata. Naam, ɓeyni o, woɓɓe no waajoo fewndo wattingol ngol ka berɗe. Ɓe towna hitooji maɓɓe ɗin, ko no wi'uɗen ɗum, ko ɓuri moƴƴude ko naa nokku ka waajetee. Nulaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, ko goonga o waajike ka berɗe. O janngi aayeeje, o waaji, kono hari ɓe habbii fure on, fure on araali. Jooɗi ɗon, tawi mo jogii cawon, himo cukka ka leydi. Waaji ɓe no moƴƴi. Kono si tawii fure no wattineede, haray hiɓe deƴƴi, wonde si tawii no niɓɓiti colli ɗin, haray fayda jooɗoo e hoore maɓɓe, hara anndaali ko neɗɗo. Sikka ko leggal tun. Sabu deƴƴugol ngol, ko haani ɗon ko deƴƴitugol, taskoo, anndita wonde oo ɗoo, hanki hari o waɗay ko on tigi woni e waɗde kon. Hannde o ari ɗoo, sinaa o waɗana huunde ko o waawi waɗde alaa. On tigi annda kañum kadi ko ɗoo fokkiti ñannde goo. Ko jiɓaa ko honde e ko honto e ko honno. Kono pellet on tigi aray ɗoo. Ɗon ɗon ti waɗa ta'ammul. Taskoo ɗum noon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓen no waajagol ɗon. Ko nokku ani man lam ya'idhu, ɓe man lam ya'idhu dahru la yanfa'u ma raha bil wa'idhi yawman aw gada. Man lam ya'idhu al mawtu la yanfa'uhu ma raha bihi al wa'idhu yawman aw gada. Mo tawata mayde waajaaki, on ko goɗɗo jogoto deftere waajoo ɗum, tentinii ka berɗe ɗon, fayda haray ko sama kala. Si tawii noon no habba, ɗon haray no waawi waajeede. Acci renndito, acci renndito. Niɓɓi. Waɗa manque ngalaa jom. Tawa. Mawɓe.